Allah wi, "Wala tankihu, woto ndese, ma nakaha aba'ukum, ko waabiraaɓe mon ndesno, minan nisa'i, e rewɓe, illa ma qad salafa, so wonaa ko ɓennuno. Innahu, restude rewɓe baammum, kana, laatiima, fahishatan, ko fankarde, wa maqtan, e kutuya, wa sa'a sabilan, e laawol bonngol." Allah wi, "Muhammad, hurrimat alaykum, harminaama e mon, ummahatukum, yummiraaɓe mooɗon." Neɗɗo resde yummum ene harmi e mum, e yummiraaɓe yumma resde ɗumen ene harmi e maaɗa. Wa banatukum, e ɓiɓɓe mon rewɓe resde ɗumen ene harmi e mooɗon, e ɓiɓɓe ɓiɓɓe rewɓe, e ɓiɓɓe ɓiɓɓe mon rewɓe ene harmi ndeson ɗumen. Wa akhawatukum, e wandiraaɓe mon rewɓe, jiidaaɓe yumma e baaba, walla jiidaaɓe baaba walla yumma, ene harmi ndeson ɗumen. Wa ammatukum, e gorgolaaɓe mooɗon, wandiraaɓe rewɓe, waabiraaɓe mooɗon, ko njiidanoo fof, foti ko yumma e baaba, walla ko baaba walla ko yumma, resde ɗumen ene harmi e sariya diine Lislaam. Wa khalatukum, e yummiraaɓe mooɗon sawndiiɓe, ana mawnum yumma walla miñum yumma, jiiduɗo e muuɗum yumma e baaba, walla jiiduɗo e mum yumma walla baaba, ene harmi ndesaaɓe. Wa banatul akhi, musiɗɗo ma gorko, bande gorko mo jiiduɗaa yumma e baaba, walla baaba walla yumma, ɓiyum debbo, ene harmi e ma. Wa banatul ukhti, ɓiɓɓe bandiraaɓe debbo, bandiraaɗo debbo mo jiiduɗaa yumma e baaba, walla baaba walla yumma, ɓiɓɓe mum rewɓe ene karmi e ma. Wa ummahatukum, yummiraaɓe mooɗon, allati, ɓeen, arda'nakum, muyninnooɓe on. Kala mo muynuɗaa e kosam muuɗum, oon ɗoon mo muynuɗaa e kosam mum o, e kala muynunooɓe e kosam mum, ko adi ma e ko sakkiti ma, fof ene harmi e ma. Wa ummahatu nisa wa akhawatukum, e wandiraaɓe mon worɓe, e wandiraaɓe mon rewɓe, min arradaati, e muynidiigu. Wa ummahatu nisaikum, e yummiraaɓe rewɓe mooɗon, yummiraaɓe rewɓe mooɗon, debbo ma yummum ene harmi e ma. Wa rabaibukum, e juttaneeɓe mooɗon, allati, ɓeen, fi hujurikum, wonɓe e galleeji mooɗon, min nisaikum, iwde e rewɓe mooɗon, allati, ɓeen, dakhaltum bihinna, ɓeen naatduɗon e mumen. A humanaama e debbo, ene ardi e ɓinngel mum dewel, so a yombitoniima e yumma o, ɓiɗɗo o harmi e ma. Fa in lam takunu, so on laataaki, dakhaltum bihinna, on naati e yummiraaɓe ɓe, fala junaha aleykum, bakkat alaa e mooɗon. A humanaama e debbo jogiiɗo ɓinngel, jogiiɗo ɓinngel dewel, on cuwaa yettondir, on cuwaa memondir, a yitti ɓiɗɗo debbo, ene dagii ngoppaa yumma o, ɓamoyaa mo kanko, tawde on meeɗondiraani. Wa halailu, e rewɓe, abnaikum, ɓiɓɓe mon worɓe, alladina, ɓeen, min aslabikum, iwɓe e keeceeje mooɗon. Ɓiya gorko mo jibinɗaa e keeci ma, joom suudu mum ene harmi e ma. Wa an tajma'u, e nde ndenndinton e nawliigu, baynal ukhtayni, hakkunde jiiduɓe ɗiɗo. Jiiduɓe ɗiɗo yumma nawlondirtaake, jiiduɓe ɗiɗo baaba nawlondirtaake. Alaa kay ko haali, jiiduɓe yumma e baaba. A nanii de, illa ma qad salaf, so wonaa ko ɓennuno, so wonaa ko ɓennuno, hade harmineede. Inna Allaha, Allah, kaana, o siworiima, ghafuuran, ko jaafotooɗo ko ɓennuno hade haɗeede, rahiiman, jurmotooɗo.